nangodiri funange irangere woy worgon nangodiri funange irangere woy worgon yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV jam waale mon jam weete mon jam ñalle mon jam hiire mon moni kala e saaha mo woni o salminama e ngoɗon salminago en jetti Allah en juulenilaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam en jetti Allah no feewi nde o hokki en fartange kadi e artude hannde ngam ɗowande en yewtere Olel Pindi TV hannde e oɗo altine nogas e jeegom lewru u hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi bandiraɓe alaɗo yano artiɗo wonno en garti kadi en gartide terɗe rédaction no gowɗen ɗum wadde ni tan eɗen gardi e Elage Abbas Sarr wondude Mouhamed Ndim tawi lowdi meɗen no wowno yarude ni tan ko noon tan yarata ha hannde ko adi foof lowdi men ina hen ko kewɗen adorade woni météo mbawen andude holno weeyo ngo yaari e leydi men Sénégal kono kadi ma en paw hen éphéméride tawi ɗum ɗon ko artude e ko ɓuuri mantinade e ko jolno e kitale ɓennude e oɗo ñalawma nogas e jeegom ko refti hen ko actualité gaddaten woni kabaruji labtuɗi tawa ko nder e caggal leydi Sénégal so tawi ɗum ɗon ɓenni ma en gar e ko ɓuuri mantinade e kelle jayndeji meɗen kelle gadane koɗe pinire hannde ko refti hen ko ma en pawtu hen acti international no gowɗen wadde ni tan so ɗum ɓenni sikki ala eɗen gandi eɗen gowno hebde e yewtere nde portrait e hande kadi portrait o arti tawi jadaten hen koye Elage Abbas Sarr tawi machallah ko gorko kadi mantiniɗo e nder leydi ndi tawi inde mum yeehi ha e aduna o foof koye on jewtoten kono kadi so tawi ɗum ɗon ɓenni ko ɗon hankkandi mbawaten waynodirde mbaɗen mot de la fin bandiraɓe caggal nde calmina ɗon calminali tedduɗi juura ɗon ko bismade on e yewtere men Olel Pindi TV yewtere men Olel Pindi TV no mbiɗen ni tan joni joni o haade men natande bundi ɗi en calmodirtu e ɓe wanniraɓe worɓe ɓe garduɗen ko adi fof koye Elage Abbas Sarr calmodirten to junggo ñaamo Elage jam waale ma waale jam sohna Halima caggal no jettuɗen Allah en juule Mouhammad sallallahu alayhi wa sallam dendagal yeeɓiyankoɓe Pindi TV teɓe mbawi wonde nder dundu babaɗo mo mais également enen ñaago Allah subhanahu wa taala yo ken fartange kala ko wawi yewtere émission wawa famede no hannirta ni no kewɗen wiide kala saaha kono no kewɗen wiide kala saaha Elage Abbas Sarr hannde machallah weeyo ngo ma ko heewi wiye hen inchallah ko noon Elage Abbas Sarr kona ɗum komo hammen ndim gorko mbo fonde gande le pertinent hokkima gon gaari minen jogori hewde gaygo salminima sohna Halima salmini doyen Abbas en calmini dendagal bandiraɓe hettiyankoɓe walla yeeɓiyankoɓe haalirde Pindi kamɓe fof e kuuɓal en calminiɓe en calmini diaspora o andi diaspora o kadi mbiyata ko won jogui hen walade mawde no fewi kamɓe en calminiɓe no fewi no fewi no fewi en calminiɓe en ñaganimama ɓe Allah moƴƴere Mouhamed Ndim ka janoɗo maggal walla min comme janoɗo maggal jaami noon ko ñande samedi subaka o nden ƴami maggal o mbaɗa weeli ñande samedi subaka aha samedi subaka i an ko tawaɗa eyyi no andu min mi yahani ñamude janomi ko andi maggal yimɓeɓe par exemple mara ko cérémonie orande jour manam yiya ko hande altine woni maggal yimɓe cikkata ko on altine tan foti yehede et pourtant woodi ɓe ganduɗa noon jaahat garta e on ñalawma woodi goppata ko ha lelande men jaaha juuroyade e min noon mi yahani ñamude janomi ko waɗoyde ziar wadde ka baɗoɗo ziyarana ko noon ɗum noon wadde Mouhamed Ndim miyata aljuma presque aljuma min e Abbas gonnuno jamma ko noon minen kam anduɗa minen kam samli min jiyanima samli min jiilimama ɗo min jiyani firti wonde ko ka jaaɗo maggal an e Jobboso en calmini Jobboso to banggue régie kono kadi Djiby Dieng to banggue caméra ji ɗi Ali Fall to banggue infographie to machallah kamɓene ko kamɓe jaggata hen ha yewtere nde yaara lawol rewa e lawol no fotiri ni ɗum noon en natantu tan yewtere meɗen joni joni mbasen perdude temps Elage Abbas gadortoɗen koye météo hande weeyo ngo holko jiiɗen hen kono noon tigui Halima puɗɗortoɗen tigui ko oɗo ɓattaki
gummide tonto agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie du Sénégal mo ganduɗa hoorema woni ko toon to boowal laaɓi duwoƴe Léopold Sédar Senghor ɓe kolliti ummadema dimanche hanki o fewde ñalawma hannde o tuɓoli keeɗi ina teska ha ni to banggue worgo leydi Sénégal to Kédougou Kolda kono centre leydi ndi kadi to Kaffrine Kaolack Fatick et to Diourbel ɗon tuɓoli ne toon ligui to banggue funnague leydi ndi Tambacounda Bakel ha ko gandanɗa hoorema e hirnague e leydi ndi Dakar Thiès Mbour Louga to banggue rew leydi Sénégal kadi Linguére Matam Podor Saint-Louis ɗum ɗon fetti ko ma taw wertago leydi Sénégal kala toɓoli ɗi ummade dimanche han ko fewde ñalawma hannde o vraiment waɗi tigui rigui ya garta no hannirta ni en ko wona ko ɗum ɓe kolliti ko fati alhaali nguleyki ɓe kolliti to banggue nguleyki ina nguleyki ma tonne e 33 degré ɗum ko woni ko ganduɗa hoorema ko wertago leydi ndi kono ha heddi to ganduɗa hoorema woni rewo leydi Sénégal to ganduɗa hoorema banggue rewo ngo ɓe kolliti nguleyki ma yetta 35 degré ko wona ko ɗum banggue jiiki ma won jiiki labtuki ndi ko ganduɗa hoorema kadi haɗata yimɓe yaade hajuji men to banggue kenele ɓuuri teskinde koto worgo leydi Sénégal toon de kenele ene tijja toon kono wonta kenele kadi ɗi ganduɗa hoorema tampinoji kono ko kenele kakidiɗi ko sen gumima ɗon gattane ko wiyete ko marée haute hannde ko nogas e jeegom lewru jukku hitan ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi sanga waktu goto pawɗo hojumaji nogas e jeetati ɓe kolliti maayo ngo ngabbino ha etti 1,63 métre kono si waktuji sappo e nayyi pawɗo hojumaji hojom goto e on saaha ma maayo ngo tellakino torno e 1,58 métre ko fati e marée basse ɓe kolliti sanga waktuji jeeɗiɗi subaka hannde pawɗo hojumaji capantati maayo ngo tellinoma ha yetti 0,76 métre kono so yiya waktuji sappo e jeegom pawɗi waktuji sappo e jeenayyi pawɗi hojumaji capanɗe joyyi e jeegom e on saaha maayo ngo kadi ma ɓeydo tellade ha yetto 0,78 métre kono sen gari ha ɗo e laamorgo leydi Sénégal hollitama hannde ɓe piniri ko nogas e joyyi degré mabɓe ñaldu capanɗe tati e goho degré ko wona ko ɗum toɓona tijja ɗo e laamorgo leydi Sénégal woni Dakar Thiès ɓe piniri hannde toon to Tivaouane ko nogas e tati degré mabɓe ñaldu capanɗe tati e tati degré sen gari ɗo wiyete ɗo Mbour ɓe kolliti wonɓore e Mbour aussi ha hannde toɓon tijja toon ɓe piniri hannde ko nogas e joyyi degré mabɓe ñaldu capanɗe tati e ɗiɗi degré ko wona ko ɗum jaɓanten ko wiyete ko Saint-Louis du Sénégal ɓe kolliti wonde ɗon sa ari ha ɗo Bango walla Dagana ɓe kolliti toɓon tijja toon ɓe piniri ko nogas e jeegom degré mabɓe ñaldu capanɗe tati e tati degré ha hannde e nder Saint-Louis du Sénégal toon to Podor ɗoyɗo wuuro Diat Bouba Sere Ngawle Mourali wuuro Penda Moussa Boukari Sar Yero Edine Sambe min ko nogas e degré mabɓe ñaldu capanɗe tati e jeenayyi degré sen gari ɗo wiyete ɗo Louga ɓen ɗon ɓe piniri kamɓe hannde ko nogas e nayyi degré toɓon tijja toon kono ɓe ñaldata ko capanɗe tati e tati degré ha hannde e nder Louga keddoɗen to Linguére ɓe piniri ko nogas e ɗiɗi degré mabɓe ñaldu capanɗe tati e nayyi degré Diourbel kañum finiri hannde ko nogas e joyyi degré mabɓe ñaldu capanɗe tati e nayyi degré toɓon tijja toon Kaffrine également toɓon tijja toon ɓe piniri ko nogas e joyyi degré mabɓe ñaldu capanɗe tati e nayyi degré ko wona ko ɗum garen ɗo wiyete ɗo Fatick ɓen piniri hannde ko nogas e jeegom degré mabɓe ñaldu capanɗe tati e tati degré toɓon tijja toon également Kaolack finiri hannde ko nogas e jeegom degré mabɓe ñaldu capanɗe tati e tati degré ko wona ko ɗum garen ɗo Tambacounda edduɗen ko Koumpentoum ɓe piniri ko nogas e jeegom degré mabɓe ñaldu capanɗe tati e tati degré ha hannde e nder Tamba to Goudiri walla Bakel ɓen piniri hannde ko nogas e jeeɗiɗi degré toɓon tijja toon mabɓe ñaldu capanɗe tati e joyyi degré Matam Kagullaji wuuro Amadou Moussa Anne ɓe piniri hannde ko nogas e jeegom degré mabɓe ñaldu capanɗe tati e joyyi degré ko wona ko ɗum garen ɗo wiyete ɗo Kédougou toɓon tijja toon ɓe piniri ko nogas e nayyi degré mabɓe ñaldu capanɗe tati e tati degré Kolda kañum finiri hannde ko nogas e joyyi degré mabɓe ñaldu capanɗe tati e tati degré ko wona ko ɗum garen ɗo wiyete ɗo Ziguinchor to Bignona ɓen piniri hannde ko nogas e ɗiɗi degré mabɓe ñaldu capanɗe tati e tati degré Habsa Alima hannde kadi to Cap Skirring ɓe piniri hannde ko nogas e jeegom degré mabɓe ñaldu capanɗe tati e ɗiɗi degré Sédhiou woni diwan battaniɗo e leydi Sénégal ɓen piniri hannde ko nogas e nayyi degré mabɓe ñaldu capanɗe tati e tati degré toɓon tijja toon
Halima ko ɗum woni ɓattaki gummiɗiɗen toon to agence nationale de l' aviation civile et de la météorologie du Sénégal gonɗo toon to aéroport Léopold Sédar Senghor. Allah jarama Elage Bassar machallah mboɗo sikki humpirto ngo laaɓi to banggue bandiraɓe yeeɓiyankoɓe kono kadi enen joliɓe ene machallah humpito ngo laaɓi no fewi. Elage toɓo ɗaminaka ɗo e Dakar hannde? Si toɓo kay ko mi holliti wonde guila dimanche hanki o fewde ñalawma hannde o toɓo no tijja tigui rigui surtout hay ɗo e lamorgo ngo toɓo kam vraiment ma jippuɗo hannde to noon ɗum de mi hortojinaɗo no fewi surtout nguleyki finayki kam so Allah mawɓe noon kewi wiide ko mawɗo heewi wawi halde min de mi wiyatani météo so ɗum wiyaɓe ko i Elage de wino ma toɓ ndungu awa Abbasar de wino ma toɓ kono toɓani météo wino ɗum noon Allah jarama Elage Abbasar bandiraɓe ko ɗum ɗo wonno météo du jour e oɗo altine hannde joni paaɗen koye dawal men gongal woni éphéméride du jour tawi jadaten hen koye Mouhamed Ndima. Éphéméride du jour ko ɓurno mantinade e kitale ɓennuɗe ɗe tawi hawruno koye oɗo nogas e jeegom lewru u gorko Papa a salminama lawol gonngol. salmitima sohna Alima. holko ƴoogɗa e éphéméride hannde no mbiɗa ni ñalawma tawri bandum ƴewaten ko nogas e jeegom lewru août min gar hay 1958 hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe joyyi e jeetati sohna Alima. ko noon Mohamed hana mbeɗa hajjataki taw eyyi dande ɗo gabɗade famde de ala dande makko nde famɗani mbimi elleni so aɗa annani wonko ñohannomi o yi wajiɓe ko maggal gasani taw noon ko ɗum nde woni Mohamed mbiɓe mboɗa andi kala mo wona denɗe an kala mo wona denɗe haaɓe ko jogori warde ɗum hanimo taw ko jobbo haalat ka haaluji kaltaɗi eyyi jobbo yetta sow jobbo dendam wadde yo yanema ɗum noon Mohamed aranene éphéméride o mbiruɗani en ƴeewoytu nogas e jeegom lewru août tawi ko hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe joyyi e jeetati 1958 ko nden de woni ko arnoɗo e leydi Sénégal général Charles de Gaulle tawi o ummi ko toon to Guinée Conakry tawi noon fayida on jillu wonno ko beele tigui ha joni wagginde ɗeɗo leyɗele dunde Afrique tawi noon ko ɗum mbiyen haaloɓe ɗemgal Faraysinkore nde mbawata tigui yiide eyyi on noon ko référendum mo ganduɗa waɗino ene jogori yuɓɓinede walla mbiyen on saaha ne yuɓɓintino ñande nogas e jeetati septembre beele kamɓe ɓen ɓe ganduɗa ko leyɗele dunde Afrique tawi ko jeeyaɓe e koɓe mbiyata ko communauté franco africaine nde mbawata tigui yiide wi e on référendum beele ɓe mbawa nattude ha joni e communauté franco africaine. En ƴeewoytu nogas e jeegom lewru août 1960 hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeegom nden wonno adoption ɗum noon ko yettuno noon éclatement mbiyen pusgu fédération du Mali ko nden tigui wonno tawi noon koye ngal ɗo dosgal mbiyen constitution de la république du Sénégal nden noon mbiyen koye option tawi ko régime parlementaire e gardugol Mamadou Dia siftinde on saaha ko kanko wonno chef du gouvernement taw ko président conseil de gouvernement tawi on saaha kadi mbiyen wonno gardiɗo walla laamu leydi Sénégal ko on saaha koye tuma Léopold Sédar Senghor ko nden tigui o waɗa président de la république wonno koye 1960 nde caggal mbiyen walla e hitande nde Sénégal heeɓi jeytare mum ko nden tigui woni ko mbanno composition oɗon gouvernement e 1960 en ƴeewoytu 26 août 1961 nogas e jeegom lewru août hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e goho omo ganduɗa ko biyeteɗo Joseph Gomis gorko mo ganduɗa ko kay woni kangue maire yaltude hoore Bowal tawi kadi koye daaɗe kuptidinɗe ɓen ganduɗa ko kañumen gotinimo haw jooɗi ben e maire mo Dakar ɗum wonno ko hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e nayyi 1964 mbiyen omo ganduɗa Joseph Gomis ko gorko mo ganduɗa ko ɓurnoɗo walla mbiyen ko karallo no fewi mo hakkille mum kadi ha joni yumti to banggue fukko kongel ko mbiyata ko sport gam siftindini o woni no président de la ligue africaine occidentale française de football hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe nayyi e jeegom ha hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom 1960 o woni kadi mbiyen e fédération sénégalaise de football tawi ko kanko ardi hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegom e goho ha hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegom e nayyi
o hawre fitandu kanko mo ganduɗa ko Joseph Gomis ko e hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati e nayyi taw o yaari ko duuɓi capanɗe jeeɗiɗi mbiyen 77 ans ko hawre ladial en ƴeewoytu nogas e jeegom lewru août 1972 hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi mbiyen ko nden tigi woni ayawo yeɓɓirde gendira leydi Sénégal télévision nationale ko nden tigi de ne wayno ɓe mbanno démarré to mbiyen banggue programme uji mabɓe ɗum ɗon tawi hawruno kadi koye transmission mo ganduɗa en hawruno e cérémonie tawi ko d'ouverture ko yettuno noon e jeux olympique to leydi Allemagne mo mbiyata Munich mbiyen ko nden tigi woni e gadunal tawi ko journal mo ganduɗa ko office on saaha noon yiyete ko o RTS office de la radio division télévision du Sénégal mbiyen on gorko mo ganduɗa ko jaydiyanke juɓɓinnoɗo ɗin kabaruji ko Mamadou Abdoulaye Fofana tawi noon wona technicien gonɗo e galle o omo ganduɗa Mamadou Abdoulaye Fofana ko kanko tigui adi yuɓɓinde ko yiyete ko kabaruji toon to mbiyen ayawo yeɓirde gendira leydi Sénégal ɗum ɗon wonno ko ñande 4 lewru septembre 1972 kanko mo ganduɗa ko Daoud Fofana junior en ƴeewoy tout 26 août 2010 mbiyen 26 août 2010 hitande ujunaji ɗiɗi e sappo mbiyen suudu ñawirdu ndu Thiès tribunal régional de Thiès ko nden tigui ɓe mbaɗi jugé illégal wondi ɓe tottiti ko yewtino noon e alhaali leydi tawi wonno ko hakkude mo ganduɗa ko homme d'affaires Aligo Dangote kamɓe mo ganduɗa ko Serigne Saliou Mbacké tawi noon ko halifa joyi ɓiijo tawi kadi ko ɓiɗɗo e omo ganduɗa Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba halifa général des Mourides Dioyobo nden tigui de ne wayno o tottita leydi makko ndin ndi ganduɗa heptuno ɗum walla mbiyen ne wayno o wadduno ngal potital ko on e mo ganduɗa ko homme d'affaires biyeteɗo Aligo Dangote ɗum noon wonno ko ñande 26 lewru août 2010 toon to Thiès tawi noon ɗen leyɗele tawete ko Pout e département mo Thiès sohna Alima nde wayno ko ɗum woni ko doɓino ɗen to banggue wonande éphéméride ko kaɗen alkamisa ma taw alkamisa gartani éphéméride goɗɗo so hawri e weleɗe Allah Mohamed ndima pawaten feɗenu meɗen tan koye ɗo 1958 ɗo hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe joyyi e jeetati e tuma mo on mo ganduɗa kañum woni général de Gaulle ari ɗo gam toppitade ko yowiti ko e ngoɗon sumgo walla vote mbiyen wi beele tan eɗen mbawa jeytede e ko ganduɗa kañum tigui woni franco africaine ko ɗon dippaten hande hayso ko hojomaji dabɓi seeɗa eyyi général de Gaulle aɗa andi tarique leydi Sénégal no histoire Sénégal alay saago so haalama tan général de Gaulle haalate tawno on saaha enen mbawno yiide Sénégal on saaha bon enen mbawi wiide ko kanko wonno ɗo gouverneur noon wonno leyɗele quand même kewɗe ɗe ganduɗa ɗe o hufno hadde Sénégal hebde jeytare mum ɗum tagui histoire Sénégal hay histoire général oɗo mo ganduɗa Macky Sall waɗino ɗum initié e gardugol mo ganduɗa ko professeur Iba Der Thiam sa ƴeewi heewi ko artata hen tawno kankone kanko wonno ɗo e on saaha donc bon général de Gaulle min kam mi wona neɗɗo mo ganduɗa so mi nani inde makko mi welto tawno taarih Sénégal eɗen gandi général de Gaulle ko guilay bon sen nden sen ƴeewi guilay janguji ɗi ganduɗa ji garmi gara makko e wona Cheikh Oumar kam ko Amadou Cheikh Oumar général de Gaulle e mo ganduɗa ko Lamtoro Sidiki Sall on baydi kacce pam jinnomide hay to banggue quand même leyɗele men ay déjà ɓe kaali koto banggue wonde yo pays ji ɗi ganduɗa ko nattoɓe e ko yiyete ko ɗemgal faraji encore walla nattoɓe jimadi France ne mbawata wadde wiide wi naata e ko mbiyata ko communauté franco africaine donc ɗum fof ko hunde ganduɗa kanko ɗum galvanise général dal général nan ɗon mboɗo sikuno général sinno ko taarih mum so haalama ha joni ana taga ɓesguji Sénégal naɓe belto statut makko Saint-Louis ittetake min mi hewani quand même nande kadi en gandi won texte o haalno e fulɓe donc ɗum ɗo gandi gene wona quand même nano inde makko welto so Allah
nde wonno eɗen gandi wonko waɗi e leydi he ko ɗon kadi e ɗum battin no feewi quoi noon Allah jarama Elhadj Abbas so tawi wiyama général de Gaulle an holko haqqille ma jaggal hakkillam jaggal ko kanko woni binoɗo walla bindinoɗo wonde fulɓe so ndenti ene leñol gotol nene Sénégal so ndenti so ngol ɗon leñol so renti doole mumen ngo mettat ɗumide fulɓe noon donki famde donki famde ɗum ɗo hannde ɗo jaraten ɗo en donki famde ɗum waɗi basɗe rentude sen pamno ɗum sen pamno tigui rigui enen sen ndenti doole men hay ala ɗo foti ala ɗo nangoto tanno ko en nangti men guila tuuba koɓe mbawi settat ɗum kanko général de Gaulle kanko siti guila en ɗin duuɓi ko duuɓi boyi ɗuwi ndentude leñol gotol ngol woni ke ngol ɓuuri wonde wurde ke takko dande maayo so ndenaki ngol ɗum leñol so ngol renti doole maggol on gonta hay ɗum haali hoore mum ha gayne wadde oɗo neɗɗo kay so haalama o waɗi stratégie ɓe waɗi ha yimɓe cetti bien sûr kamɓe kanko addani yimɓe feccare nde gonɗen nde sa yi ɗum ha hannde ɗum ɗon kamɓe gadda yimɓe feccare ɓe mbiya lawɓe ɓe mbiya mais taw alors c' est à dire kilɗe ɗe gadduɗe caɗele hannde c' à dire que aɗa andi kilɗe wonama kilɗe arduno ko peut être ha mbawen jogade fannude liggiri ɗen kono kamɓe ɓe nanno en goɗɗum ɓe jangguini haqqillaji men ɓe jiiɓi ɗum ɓe nanni haqqillaji men goɗɗum ganduɗa hoorema adda min toso ɗum en donki wawde hannde fulɓe mbawa rendude kalɓe ndendi groupe o ɗiɗon tan so ndendi tan woɓɓe nar kele pañ mbiyen mbaɗa contre ɓeyɗo ko ndendi ko alors sen ndendun gonɗen neɗɗo ko sen ndendun gonɗen neɗɗo ko takko mbawɗen en tout cas ɗum ɗon wadde ko hunde wande fayida jogorno wonde so tawi en ndentino en goni neɗɗo goto ɗum ɗon wadde ha hande fulɓe ɓe ina poti wattude hen hakkillaji men no fewi machallah ko kommuɗi kadi walla ko jeeya e ganni ko ganduɗa ha hande o ina foti wattede hakkille kono kadi ha hande nana heddi e ɓiɓɓe leydi ni so tawi wiyama général de Gaulle kam mboɗo sikki tan wasata hay so tawi neɗɗo ne wiya ala ko ande makko ne kam inde nde kam ine nana ɗum ɗum noon bandiraɓe ko ɗum ɗo wonno éphéméride du jour joni paaɗen koye kabaruji ko hen tigui paaɗen joni o en jahat régie so tawi jobbo so heɓidima générique mbawen arde joni o e kabaruji e nder e caggal leydi Sénégal pindi koy lotti ɗo e Dakar jeeyo kabaruji meɗen hande oɗo altine nogas e jeegom lewru hitande ujunnaje 2024 gudditirten koye alhaali mo ganduɗa e oɗo dumunna foof nane haali e nder leydi men Sénégal guila talata ɓennuɗo jamma faade hande woni kay alhaali wargo ɓen sukaɓe ɗiɗo hono Abdoul Aziz Ba ɓurɗo andirede Aziz Dabala wondude Boubacar Gano ɓurɗo andirede Wali tawedeɓe e nder appartement mabɓe eɓe mbaɗa toon to Pikine Technopole ina wayno noon gila nden ha hande kay koye loskoji tigui wona e nder ɗum noon fodde jeegomo e ɓen ɓadiɓe mbo kanko Boubacar walla ni mbiyen Abdoul Aziz Dabala pawama junggo e oɗo saaha kay nani nani juuɗe lawol e ɗeɗo balɗe foof koye loskoji gona kono kadi ina ɗamina won woɗɓe ɓe ganduɗa kay ina tigui poti jaggede alhaali o nde tawno loskoji ɗi ko jaltini ko ɗum feere rendade hayso woni noon on mo ganduɗa ko kañum tigui woni gadinoɗo jaggede hono Mamadou Lamine Diawo mo ganduɗa jaggano ko toon to Touba holliti wonde ko kañum tigui yooɓi pittali mabɓe kamɓe ɗiɗo foof e nder loskoji noon o woodi ko heewi ko haala hen kono tan de alhaali o nani e juuɗe lawol tawi kamɓe ɓeɗon jeegomo ina hen suka debbo mo ganduɗa ina ɓurno ɓadade mbo kanko Abdoul Aziz Ba woni kay Nabou Ley on suka debbo ne kañum ne nani e juuɗe lawol e oɗo saaha kay e ɓenayi loskoji ɗi kala ko wawi hen heɓede ma en gartoy hen so hawri e welede Allah kono ɗum kalaten koye alhaali ko woni e juuɗe lawol kono noon koye fannu goɗɗo woni on jimo walla nalanke biyeteɗo Sidi Diop oɗo dumunno foof omona kay e juuɗe lawol kanko ne tawi jeeyi sababu o ko fawede mbo junggo e tuma mo dognanno o werla tawi tawama o ala permis de conduire kono kadi oɗon oto makko alano assurance ko ɗum tigui jeeyi sababu o fawa junggo hande oɗo altine noon so tawi waylaki ine ɗamina
ma won ko anda e gueɗe makko sabu noon ko hande tigui tribunal des flagrants délits de Dakar jogori ko ganduɗa kañum tigui woni ñawde mbo tawi noon koye ɗeɗon gueɗe o ñawate e siftinde noon kanko oɗon artiste o waɗano arrêté tawi waɗi ɗeɗon gueɗe ko gendarmerie brigade territoire mo Anne Maris ko talata ɓennuɗo o e on tuma ɓe kolliti wonde Seydi Diop guila nden caggal nde waɗa garde à vue ko hande tigui huccitta e ñawowo jehen to diwan mo Matam tawi jahaten koto wuro wiyetengo Jammel toon de oɗon pont mo ganduɗa kañum tigui woni e ngoɗon wuro ene wayno noon ko caɗele mawɗe walla ni ko kulhuli mawɗi teska hen hani jeeyi sababu on mo ganduɗa ko kañum tigui woni préfet oɗon diwan hono ndey Jombana Cissé kanko kay e oɗo saaha o holliti e yesso jayndiyankoɓe oɗo saaha koɓe haɗɓe tigui kala ko yowiti e poids lourd rewde oɗon pont sababude caɗele ɗeɗo diƴƴe ɗe ganduɗa ko ƴeeroje hollitama noon ko werlaji tokosi ɗi tan eko wayno saretaji e motoji ko kañumen kay jabira yo ndew e oɗon pont kono tan ko yowiti e poids lourd ɓe kolliti hoto rew hen kono noon ɓe kolliti kadi maɓe gummono ɗum ko ɓuuri yawde e yattade beele tan ɗeɗo caɗele ina itte ha laaɓa ceer jeeyi sababu noon ko ƴergo maaje teskaɗe ɗe oɗo dumunno tawi noon guure kewɗe kay ina keeɓi hen caɗele ko ɗum ɗo wonno kabruji nder leydi kono noon payaten ko toon to caggal leydi noon gadottoɗen ko toon to Mali toon de won kay janggu ganduɗa waɗi toon tawi noon pittali kewɗi kay keddima hen tawi de ɗum ɗon waɗi ko toon to Tezaw Aten jafoɗon ko toon tigui ɗeɗon caɗele mbaɗi e nder ɗum noon ina wayno tan hollitama pittali kewɗi keddima hen tawi oɗon nokku ko frontiére hakkude mabɓe e Algérie ina wayno noon caggal nde ɗum waɗi communiqué yalti ummorade e ɓe no ganduɗa ko serindiɓe ɓe Mali tawi ko cadre stratégique et permanent tawi kamɓe kay ɓe kolliti armée Mali e ɓe no ganduɗa kamen goni combattant ji allié ji mumen ɓe RIS woni Wagner kañum kay ina wayno ko kañumen tigui keeɓi caɗele oɗon fannu walla ni ko kañumen mbaɗi ɗiɗon jangguli hollitama noon fodde no gas go e civil en wondude e woɗɓe kañumen kay to banggue soldateɓe keeɓi hen heddade tawi ɓeɗon heddiɓe hen ina waɗi fodde sukaɓe sappo e goo banggue goɗɗo mo paaɗen ko to Burkina Faso toon to hôpital mo ganduɗa ina wayno de ina toon to nokku biyeteɗo Kaya toon noon caɗele tigui ina toon tawi ni addi ɗum ko jangguli ɗi ganduɗa teskama toon e ɗeɗo balɗe hani oɗon hôpital hollitama wonde oɗo saaha kay wonɓe toon ɓe ina kewriɓe gam ƴettudeɓe prise en charge sababude e keewal mumen ummorade e jangguli ɗi ganduɗa teskanoma ñande aset nde tawi nguɗon jalngu yoɓima pittali kewɗi hollitama noon fodde yimɓe temedde ɗiɗo kawri hen e ladial to banggue civil en ha kay e soldateɓe kono kadi fodde temedde tato keeɓi hen gañanɗe e nder ɗum noon ɓeɗo ganduɗa kamen tigui goni ardiɓe leydi ndi kamɓe kay ɓe jettoyima toon hani eɓena e peeje gam ittude won e mabɓe paara ɗumen toon to ganduɗa kañum tigui woni hôpital lamorgo mabɓe gayniren kabruji men caggal leydi to Pakistan toon noon kadi kamne ko janggo tigui teska toon tawi nguɗon janggu o waɗi ko ina famɗi ko famɗi foof capanɗe tato e jeenayyo ɓe ganduɗa kawri hen e ladial tawi ɗum ɗon noon ko jangguli tigui limtinɗi ɗum ɗon noon koye oɗo altine hande tigui waɗi ɗum ɗon noon jeeyi sababu laamu mabɓe ngu holliti nana dari hen darde lang gam kay wawde daranade oɗon alhaali gasi bandiraɓe ko ɗum ɗo wonno ko gaddunoɗen e kabruji nder e caggal leydi Sénégal joni ɗumino en jahat resmi garti ko noon kabruji nder e caggal leydi Sénégal ko ɗum ɗo wonno ko gaddunoɗen e oɗo altine hande Elage Bassar hande o kalten koye ngoɗo ƴergo maaje ɗe ganduɗa addi caɗele e nokkuji kewɗi tengti e on diwan mo Matam mo ganduɗa en kaali ɗum on pont Jammel ɗo ganduɗa pont e oɗo saaha ina waɗi caɗele mawɗe hani poids lourd uji ɗi kaɗama hen rewde ɗum ɗo noon mboɗo sikki koko foti daranede ko ɓuuri yawde e yaccade peeje daɗɗe e guila joni haade goɗɗum jolde hen kono noon aɗa andi kañum ɓuuri hen hulɓinade foof ko alerte waɗede nde alerte hollitede wonde maayo ngo de ƴiiri ha ɗo gonɗen ɗo joni ina yaare e 7,95 métres
donc so yettima 8 mètres fitti kan kadi hankadi datta Allah darala alay sago bonandeji mbaɗa wadde noon ko namdade walla ko ñagade surtout laamu ngu ndo ɓeydto daranade surtout dande mayonade vraiment ɗeɗo caɗele mbasa vraiment yettade par ce que enen gandi ko gongo ndiyam kala ko fewndi ene bonno kala ko bonni ene fewde ko ɓuri ɗum kono noon sahaji aussi vraiment enen gandi par ce que en guuri ɗum inondation bannoɗo ɗo yiti si je ne me trompe pas ko 2002 foti wonde manda 2003 en tout cas inondation mawɗum molna ɗum walla waɗi ɗoyti ha yi galleji kewɗi ndiyam ɗam hebti galleji yimɓe surtout diwan Matam o ha diwan Podor o gandanɗa hoorema ko won egguɓe nokkuji men hande kotti ko ga e tareji ɗum addana hande tareji wonde ville mawɗo ni ko ɗum woni sababu woni wona ɓen ɗon honnoɓe toon to banggue donnaji donc ko caɗele mawɗe wonande ɓen ɗon maayo ngo so iri moƴƴi quand même ko rentade rentanade d'abord hoɗɓe toon poti rentade par ce que ndiyam so ari en arde de n'importe quoi ala sa ala fof ko somraka e nder te ndiyam wonno no ñibbi hunde fof wawi somade wadde noon moƴƴi ko vraiment so tawi jomumen jeeyi ha mbiyama en tout cas ɗum ɗo de maayo ngo ɗo yettima ɗum hankkadi moƴƴi ko population ƴetta responsabilité ji mumen ni mbawa avant que laamu en ara laamu noon hankkadi yonti e men vraiment enen ewraɓe kamɓe laamu ndeɓe tintoɓe kuccana ɓe ballodira e ɓesguji ɗi saabu ɗum ɗo so yawti ɗo tan hankkadi en wawi du caɗele par ce que heddi tan ko 5 millimètres 5 millimètres par ce que yi ha yettima 7,95 mètres donc so yettima 5 millimètres so ɓeydi men fitti kan kadi firti ko heddi ko natti hewde hankandi ko yoɓe gummano ɗum ko ɗum ɓuuri Allah vraiment mbap so bappi ɓurata voilà ko noon malgré noon yimɓe hewɓe ne jiiɗi maayo ngo ilam ɗam surtout ene moƴƴi no feewi kono kadi so yewti kerol kadi fabre wi ko ndiyam kono wiyani pasɗam ko noon Mouhamed ndimi ɗeɗo diƴƴe ƴeeroje en jii hay to banggue Bakel o ene jogui caɗele mawɗe no fewi no fewi no fewi hanana wullito e oɗo saaha oui en jii image uji to banggue Kidira en jii toon kam woodi galleji ni naaɗi e ndiyam ko ha woodi ko bonni toon yoga e woni yimɓe kam o saaha ne wayno ummima e galleji mumen woodi boutique aji ko way noon naati ha tali mabɓe o ganduɗa ko route national o ni en jiino pour wadde en traversé ko probléme donc en ɗo kay en mbiyat laamu ngu quand même yo mbat déclenché plan mabɓe orsec wora ha Dakar tan par ce que ɗum ɗo kam ko probléme en jii fuɗɗima quand même bonnude surtout au niveau to banggue Matam to déjà ko wayno Diorbol ɓe gon koye alerte en jii quand même won certaine nokkuji ko wayno e Matam walla guure gonɗe e dande maayo so tawi wonno addata par ce que won guure ɗe ganduɗa ka aɗa wawi wottade coɗɗa e maayo guure ɗe ganduɗa kañum e fongo maayo ko ni waati donc min mi ten exemple hande ɗo konmi ɗo ko noon wayi guure goɗɗe ko ganduɗa hande poddi koye maayo donc eɗen gandi wonno niveau o kadi ɓurtita no mbiyata ni yeehi ha ganda code ko mbiyata ko ɗum ɗo code d' alerte o hande ɓuuri ɗon donc alay saago laamu ngu wawa yeccitadeɓe no fewi c'est vrai ko woodi nokkuji ganduɗa hande yimɓe ne mbiya minen de min jiiɗi yo il ha naata e kolade ɗe beele ma heew yimɓe mbawa remde artuno wano kono en gandi gonɗen koye ko mbiyata ko ɗum ɗo so waɗi ko ɗum calamité naturel gonɗen koye jamanu mo ganduɗa hande changement climatique o ko ɗum ɗo saabi ɗum ɗo foof laamu ngu ko kañum foti darade wawde wallude ɓesguji ɗi surtout to banggue ƴewde hol peeje ɗi mbaɗata en jii barrage hande Manantali nan ɗo woni ganduɗa ko gonɗo to Bakel je crois que barrage on ni actuellement hol peeje ɗe poti wadde laamu ngu beele wawde handade diƴƴe ɗe quand même ha wasa bonnude ɗum kadi vraiment surtout ene ayi pont Diammel o haali joni on hande pour mbaɗa traversé nawtoya ko probléme guila e Tabaski o jomumen ummi Dakar ɓe ummi partout mais pour mbaɗa traversé ko probléme mawɗo donc en tout cas so yeehi ha pont kam ko teddi natti wawde nawde ɗum ko probléme ɓe mbaɗ ɓe peltino lawol otoƴi mais gros poids lourd wawa hen waɗe traversé donc laamu ngol sen mbaɗa déclenché plan mabɓe orsec ɓe ƴeewa dal hol peeje ɗi mbaɗata beele wallude ɓesguji ɗi ha quand même certe ɗiɗo caɗele heddi noon ko ɗum gueɗe ɗe ganduɗa voilà ko ɗum gueɗe naturel yimɓe kadi mbawa famde ko ɗum gueɗe naturel heddi kadi yimɓe wonko mbaɗanta koye mumen arde hodde ɗo ndiyam rewata
an ɗum kadi ko probléme wona Dakar tan ɗum ko partout ɗo ndiyam rewata so tawi ari e état mum normal ɗo foti rewde ɗo so ɗon foti rew sa ari a hoɗi ɗon ne kadi mboɗo sikki ko wan saabi hoore ma ko noon ɗum noon yo Allah faabo yo Allah wallu en ndiyam ɗam ina yiɗa ilam kam ina yiɗa so tawi ko Allah kono noon kadi won kadi ƴewgol maaje ngol kadi ɗo tolnoto ko caɗele addata ɗum noon ko wawi hen wonde foof tan ko wayno plan uji kam ɗi ganduɗa ina wiye wonde poids lourd natti wawde hen rewde ɗon alay saago ardiɓe ɓe mbawa daɗɗude peeje ɗum ne ko ɓuuri yawde e yaccade saabu eɗen gandi so yimɓeɓe pini goni koye ya gartaji mumen ɗum ɗon noon alay saago ummane guila e law ɗum noon bandiraɓe ko ɗum ɗo wonno ko gaddunoɗo enen ɗo banggue kabaruji joni joni en jahat rési garten a payen e kabaruji walla revue des titres. Revue des titres ko kelle gaddane e jayndeji leydi men ko dawri hande tawi jadaten hen koye Mouhamed Ndim Mouhamed hande jayndeji ɗi holko ɗi pinir jayndeji mbawi ɗe pinir koye dowe tati ha Touba inondation oɗo ganduɗa wala e wargo ɓeɗo sukaɓe ɗiɗo Abdoul Aziz Ba ɓurɗo andirede Aziz Dabala e omo ganduɗa ko Boubacar Gano ɓurɗo andirede Waali sikki ko ɗon ɓe ɓuuri rippude ko noon ɗum noon Mouhamed Ndim en jahat tan gudditiren e jayndeji meɗen jayde gendire nde Le Soleil. Jayde Le Soleil arti koye gaspillage non respect de la séparation homme et femme ɓe garti e tam danse ɗum foof koye e maggal Touba so tawi yonti omo ganduɗa ko kay jogui konngol halifa tedduɗo Serigne Bass Abdou Khadre o warti e ñalawma o no yarini eɓɓoji ɗi ceernajo o walla mbiyen halifa o jogui fewde e wuuro teddungo Touba kono arti e wasde yonnude oɗo ñalawma tedduɗo so tawi yonti mbiyen to banggue wonande bonnere tawi noon ko gaspillage uji walla mbiyen dépense uji kewɗi ɗi ganduɗa ko ɗi cekɗi aadi ɗi ganduɗa ana waɗe toon to Touba ha ɗum ni wonti koɓe mbiyata ko yeengo kono kadi warti e caɗele alhaali leydi ndi hakkude rewɓe worɓe walla ɓen resodirɓe ɓe warti ha joni ko wiyeteno e cagarte ne waɗe toon man ganduɗa so tawi oɗo ñalawma alliyankejo so tawi yonti wuuro toon to wuuro teddungo Touba ɓen ɓe ganduɗa ko waɗoɓe cagarte e mumen kanko Serigne Bass Abdou Khadre hooli kamɓe halifaɓe ɓe jonnani ɗum no fewi kono ɓe garti e ɗeɗo dijje ƴeroje ɗi ganduɗa hande oɗo saaha eɗen mbawi yiide ngoɗo wuuro yetengo Diourbol eɓe goni e kulhuli no fewi e yiide Jayde Le Soleil. Jayde Les Échos. Jayde Les Échos ɓe garti ko yowitino noon e to Touba déplore le folklore du mois de Safar. Touba de wayno ɓe garti e wasde yonnude ɗeɗo cagarte ɗe ganduɗa ko batteɗo toon to wuuro teddungo Touba e oɗo ñalawma 18 safar cagarte kelle kuljinali e yidde Serigne Bass Abdou Khadre kono jeegomo fawaɓe junggo ɓe ganduɗa ko tuumaɓe juuɗe mumen ana moddi e wargo mo ganduɗa ko Abdoul Aziz Ba e Boubacar Gado. Ko noon caggal ɗum ko Jayde Le Quotidien. Les mots di maggal no wayno maggal Touba kanko halifa o arti e ko yotino noon wonande toon to Touba kanko halifa o eɓɓoji ɗi o jogui fewde wuuro teddungo ko Touba kono kadi ɓe garti e hébergement ɗum ko caggal ɓatake bindaɗo fewde toon to galle lamorgo to correspondance mo ganduɗa beele jaɓɓade hoɓɓe ɓe bismade ɗumen toon to King Fat ɗum salama e wayno Jayde Le Quotidien arti hen kono ɓe garti no mbiyen 12 inama ade hawruɓe e ladial Jayde Le Quotidien arti hen. Jayde L'Observateur. Jayde L'Observateur arti koye alhaali wargo omo ganduɗa ko Abdoul Aziz Ba ɓuuri andirede Aziz Dabala kamɓe Boubacar Gano. Jayde L'Observateur arti e ɓen ɓe ganduɗa juuɗe mumen ne takki e gon wargo walla tuumaɓe kono kadi o suka debbo mo ganduɗa rewno ko e juuɗe kanko Aziz Dabala biyeteɗo Nabouley hande oɗo omo nayi garde à vue kono ɓe garti e Serigne Bass Abdou Khadre mo ganduɗa arti e eɓoji ɗi halifa o jogui toon to wuuro teddungo Touba. Jayde Vox Populi. Jayde Vox Populi arti koye gon wargo omo ganduɗa ko Aziz Dabala kamɓe Boubacar Gano ne wayno Jayde Vox Populi yi hen ko rebondissement inattendu ɓe garti e ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen de jilli e ngoɗo wargo kono kadi tumede mumen juuɗe mumen jaltani e wargo ɓeɗo ɗiɗo kono kadi ɓe garti e ko yetino noon e wonande omo ganduɗa ko Serigne Bass Abdou Khadre arti e les recommandations de Serigne Touba
yidde Serigne Touba kono kadi ɗin bagginal yo waggini toon to wuro teddungo Touba caggal not wasdeɓe yonnude ɓen ɓe ganduɗa ko waɗoɓe kelle kuljinali cagarte toon to wuro teddungo Touba kono kadi ɓe garti ha joni e toon to mbiyen Kidira Bakel kam e Matam caɗele ɗe ganduɗa ko maayo ngo ƴeeri ha addi kulhuli no fewi e yiide Jayde Vox Populi. Jayde Las Jayde Las arti ko e ɓeɗo sagataɓe ɓiɓɓe leydi Sénégal naɓe nayo tawi kadi ne wayno mbiyan nate mabɓe lollinama e Jayde Las ko wayno mo ganduɗa ko homme d'affaires Harouna Dia won ganduɗa ko Moustapha Ndiaye importateur de riz wondiɗo mo ganduɗa Abdoulaye Dia PDG Sénico Khadim Ba mo Lok Afrique ɓeɗo kala de ko kañumen baddi jungo e fandu beele tigui rendinde nde ɗe eɓɓore tawi noon ko central électrique moɓe mbiyata central West Africa énergie tawi noon koppereje ɗe tawi ko koppereje ganduɗa ko baɗaɗe e oɗo projet ko temedde ɗiɗi e capanɗe tati milliard e koppereje men franc CFA tawi kadi ena walla mbiyen walla ene waɗa produire to banggue électrique kuɓɓam ko abbi e temedde tati mégawatt ɓe garti ɗomo ganduɗa ko gardiɗo Africa Jom Center Aliou Tine o arti e oɗo saaha laamu leydi Sénégal sohna Alima. e Rewmi Quotidien Rewmi Quotidien ɓe garti koye wargo le présumé meurtrier omo ganduɗa ko kayi yoɓi fitanu ko ganduɗa ko Aziz Dabala kam e Boubacar Gano ko ɓurɗo andirede Modo wona modulo cipirteɗo noon ko modulo to Guinow Rail ne wayno arti noon no o waɗiri walla no gollori haw yoɓi pitali ɓeɗo ɗiɗi kono kadi ɓe garti e ɓeɗo joyo ɓe ganduɗa oɗo saaha dane e garde à vue e yiide Jayde Rewmi. Jayde Besbi le jour Jayde Besbi le jour Touba Osloton ne wayno toon to maggal ngal Touba ɓe garti e eɓoji ɗi kanko Khalifa o kono kadi Gaynou Hadim toon